musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV tewteɓe nder e bowolede kala jaam Allah wale mon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe kokkuɗen fartange dartaɗo oɗo subaka altine addando holko sifa e kele gaɗane jayde leydi Sénégal no ceernam e Aissata Dia ke wiide aadi bil aadi saladare ɓuuri firtude aadi ko on aadi de min gari huɓtidinde on e oɗo subaka altine holno jaydeji leydi men gardi walla mbiyan holko jaydeji leydi men Sénégal gaddi oɗo subaka ene wayno noon ɓuuri tawtede nder jayde leydi Sénégal gonko oɗo rafi coronavirus kono kadi wargo oɗon suko debbo lobbe Ndiaye holno tigi ɗeɗon gueɗe cefuriya ene wayno oɗo subaka gudditirten ko jayde las nden jayde wi que le Sénégal premier fournisseur de djihadistes en Afrique subsaharienne ene wayno de ɓen ganduɗa ko waɗi baniyankoɓe hay so tawi haɓe keɓat ndiɗon jogitare ko wayno arme blanche gueɗe bat noon ene wayno de haɓe jeeya hen koɓe guittata ɗum ɗo e nder leydi Sénégal ɗum noon ina tawe nder ndeɗo jayde caggal kan noon ɓe gari e natal on mo ganduɗa ko PDG de média wiyete ko Bougane Gueye Dany o wi ko monsieur le président stopper le corona business ene wayno de kongi ɗi suudi faade hoore leydi Macky Sall yo gaynu walla mbiyen yo dartin hankadi no oɗon corona business e widema ko kanko Bougane Gueye Dany ɗin kongi noon ina tawe ganduɗa koye nder ndeɗon jayde caggal kan ɓeɗon jeynenkoɓe lasa gari tigui alhaali ganduɗa ko ndungu juumel ndu gonden ene wayno de fuɗɗima wadde dégâts no hannirta ni ɓe mbi ko coup de foudre so wiyama coup de foudre noon pular ene wiya ɗum jamguel ƴiwonde ko kañum de yene émigré goto to Joal oɗon gorko wasi fitan mum kono kay ko kañum wari debbo goto to Kolda ene wayno wini ko jeynenkoɓe laasa ɓen ɗiɗi kala mbasi pittale mumen e nguɗon ndungu taw kay koye ƴiwol ɓennuɗe ko ngel ɗon jamguel ƴiwonde yene ɓeɗon tigui jayde les écoles oɗo subaka ganduɗa ko altini ari koye oɗon film o ɗo ganduɗa ko coup monté mo ganduɗa ko charlatan Sidi Bien on mo ganduɗa kay ko kañum yooɓi fitandu on suko debbo biteɗo lobbe e Ndiaye ene wayno de haaɓe gartano ɗeɗon gueɗe jaarire ɓe mbi ko victime o walla mbiyana oɗon suko debbo lobbe Ndiaye ene jogino tigui 2 millions ganduɗa ko 500 000 francs foof de saabi o yetti oɗon ganduɗa ko gorko biteɗo ganduɗa ko o Sidi Bien oɗon ceernajo ne tawi ɗo e Dakar yettade mo on ceernajo sababu noon wonno ko ganduɗa ko ƴewde gueɗe ɗe ganduɗa ko yiya walla mbiyanna ƴewanede alhaali ganduɗa ko magasin kesso mo yinno uddide to Diamniadio ɗum ne tawe nder ndeɗo jayde caggal kan jeynenkoɓe ganduɗa ko les échos gueɗorima oɗon banggue ganduɗa ko dawrugol yadude natal on porte parole mo ganduɗa kay ko APR wiyete ko Abdou Mbow ene wayno de ɓe mbi ko Abdou Mbow contre attaque et charge l'opposition ala haali ganduɗa ko ɗin kongi ɗi ganduɗa kay ko opposition ne suuta faade hoore leydi Macky Sall wonde de ko on woni sababu ganduɗa ko nder men pejere tataɓere ene wayno de kanko Abdou Mbow o wi ko ɗiɗon kongiya hay goto tigui fotani jabde ɗum ko haala ganduɗa ala hoore ala laasi e wiide makko kanko oɗon gorko wa caggal kan o haali suuti kongi ala haali ɗiɗon 1000 milliards ɗi ganduɗa tigui biyaɗi mbaɗama détourné ene wayno tigui o suuti en kongi o wi foof noon ko gueɗe Ousmane Sonko wiide makko kanko ganduɗa kay ko oɗon gorko biteɗo Abdou Mbow jaynenkoɓe enquête ndeɗon jeyde ene wayno arti koye ganduɗa koye caɗele tawteɗe nder ɓeɗon walla mbiyanna ɓeɗon ganduɗa kay ko dariɓe lang taw kay ko safroɓe gam kay rewtude mboros Covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno de ɓe mbi ko la galère intérieure hol caɗele tigui tawteɗe nder e bundi ganduɗa ko oɗon alhaali ɓeɗon jeynenkoɓe enquête julli ko to Matam ene wayno ɓe mbi ko CTO tawte toon tigui ganduɗa kay ene wone implosion walla mbiyen heewi kawuji no hannirta ni saabu tigui kawuji Covid 19 en keewi toon ɓe mbi ko malgré ces 29 000 kilomètres carré Matam e superficie mum jogui ko médecin goto to réanimation ko hunde nde ganduɗa jeynenkoɓe enquête mbine hulɓini no hannirta ni ɗum ne tawe nder ndeɗo jayde e ganduɗa ko enquête e oɗo subaka caggal kan ɓe garti ganduɗa ko oɗon gorko wiyete ko Khadim Mboup mo ganduɗa tigui baɗaɗo démasqué ɓurnoɗo ɓurtugal debbo yeehi ganduɗa ko yidde waɗande ganduɗa ko o joom suudu mum walla mbiyen koppin mum ganduɗa tigui oɗon épreuve baccalauréat ene wayno noon dadiɓe leydi Sénégal payam makko junggo en guedde ganduɗa ɗum ne mbaɗino e alhaali oɗo baccalauréat ɗum waɗi ko to ganduɗa kay ko Kaolack musidɓe tedduɓe jaɓaɗen jeyde guedirde le soleil ene wayno de oɗo subaka ɓe gari koye ganduɗa ko oɗon maladie wiyete ko hypertension intracrânienne taw kay ko ganduɗa ko tension jaggowo ɗeɗi gandi walla mbiyen jagga gani hani ni ene wayno jeynenkoɓe le soleil mbi ko maladie à haut risque ko maladie tigui ñaw bawɗo yo waɗe pitali kono kay ko ɓurɗo bonde saabu tigui ene lora jomum ha ɓuura AVC ko noon tigui woni ko ɓeɗon jeynenkoɓe ganduɗa kay ko le
soleil mbi caggal kan ɓe gatti e symptôme aji ɓe mbi ko ɗeɗon gueɗe ardata ko oɗon maladie sen are jomum ma maale mum wonata ko ganduɗa ko hoore musande e gueɗe baɗe noon ganduɗa kay ko insensible fofde e nausée ji walla mbiyen yiilede ganduɗa kay yante touré e vertige aji ɗum de woni ko noon tigui ganduɗa woni no oɗon alhaali ardate neɗɗo ɓe mbi ko l'étudiant se déguise en femme pour composer à la place de sa copine ene wayno de oɗon étudiant jangana to dudalla jaaɓi ha terkingal université Gaston Berger ene wayno ko on de ɓorri walla mbiyen ɓorti ɓurtugal debbo gam de ganduɗa tigui waɗande copine mum oɗon épreuve baccalauréat ene wayno de o darani hen saabu fawedemo junggo oɗon ganduɗa ko Yetta Diagne walla mbiyen dennam doriyel en ko kañum de ɓurtunogal ɗon ɓurtugal foof de ko wallude so oɗon debbo gam kay yaha ɓenna e oɗon épreuve baccalauréat musidɓe tedduɓe caggal kan Dieynekal Soleil ngari e natalla on gorko o jagorɗo gueɗe nder leydi Sénégal o ministre de l'intérieur wiyete ko Antoine Félix Abdoulaye Diome ene wawi nde weltima walla mbiyen omo haydi e ganduɗa kay koye dewinugol on liste électorale ɓe mbi ko le ministre de l'intérieur satisfait du bon démarrage de la révision des listes électorales caggal kan Dieynekal Vox Populi mbi ko bandiraɓe musidɓe tedduɓe pamede ko mboros covid 19 ene jokki layde oɗon rafi ine jokki tigui yoɓade pitali ɓe mbi ko l'hécatombe 34 morts en 48 heures e nder balɗe ɗiɗi ganduɗa kay ko samedi dimanche ke capanɗe nayo e jeetato woni de wasɓe pitale moon taw kay foof de ko mbroso yooɓi ɗumen ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno ɓe mbi ko 14 décès walla mbiyen sappo e nayo ɓeɗon wasɓe pitale moon ɗum koye ñalawma hanki dimanche wonno ɓe mbi ko caggal on record 20 décès ene wayno noon 76 ɓeɗon woni tawteɓe e service réanimation kina tolno ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe joyo e jeeɗiɗo kañumen kala mbaɗama testé positif taw de ganduɗa kay ko yogue mabɓe walla mbiyen ujunere temedde joyyi capanɗe jeegom e tato e ɓeɗon tigui ganduɗa ko quoi communautaire heɓɓe oɗon broso taw tigui ganduɗa to guitti ɗum caggal kan ene wayno eɗen coyno natalla Bougane Gueye Dany o wi ko monsieur le président stoppé le corona business monsieur le président ko konguiɗi o suuti fade hoorejo Macky Sall kanko hoorejo gom sabbapo o wi foof de ko corona business yo Macky Sall dartinna ko waɗata ko noon de Bougane Gueye Dany wiya caggal kan en garaɗe alhaali ganduɗa tigui ko oɗon debbo wiyete ko professeur Adjaratou Waha Aïdara Ndiaye kanko de woni directeur ganduɗa ko exécutif des partenaires West Africa Sénégal ene wayno de konguiɗi o suuti alhaali ganduɗa kay ko yaaha gara leydi Sénégal o wiide ko so tawi ganduɗa tigui accident ji ɗe jokkiya sababu o capanɗe jeenayyi kala temedere jeɗɗa accident ji mbaɗɗo e nder leydi Sénégal saabi ɗum ko comportement ji ɓeɗon dognoɓe walla mbiyen comportement humain ɗo walla mbiyen leydi Sénégal ndiɗon needi e gueɗe baɗe noon kongi makko ene tawi nder ndeɗon jayde Vox Populi libération waɗi ko losko yañgo ene wayno de ɓen ɓe ganduɗa tigui witeɓe expert en rien curieux en tout mbaɗi ko losko yañgo yadude natal on biteɗo ganduɗa koy ko Sidibé ene wayno ko ceernajo jaaɗo to leydi Mali kono ko jooɗiɗo he lamorgo ngo ko on de yoɓi fitandu Lobbe Ndiaye ɗum kay woni ko holliti ngoɗon losko jeyanenkoɓe libération loski hen no hannirta niya ɓe mbi ko oɗon Hamidou Sidibé kañum de ƴetti ganduɗa ko unugel ko gelɗon unugel de o fiiri oɗon suka debbo o wiide e wiide makko ganduɗa ki o wonno koye safrude ɗum mataw kay o wonno koye safrude oɗon Lobbe Ndiaye mataw kay wona ɗum ɗon no wonno hen fandode makko ene wayno ala oɗon alhaali ene tawe hen ngal ɗon guettogal danawalla ɓe mbi ko ganduɗa ko Lobbe Ndiaye kañum tigui sonno ngal ɗon guettogal danawalla ko adi tigui ene hollo ɗum ganduɗa tigui oɗon ganduɗa ko ceernajo ujonno ɗum koye moto Jakarta salta oɗon noon tawateɗo to Thiaroye Azur ko fitandu yooɓi ene wayno oɗon alhaali ganduɗa kay ko wargo caggal nde Sidibé Hamidou Sidibé o yooɓi fitandu Lobbe Ndiaye ene wayno o ƴettu kiɗon goski o noddi ganduɗa ko sehil makko debbo yo wollumo jonnude e nder taxi koye oɗon taxi de o jolni ɗum yaade werloyade oɗon sehil makko debbo noon Awa Sow nde ganduɗa nde namda tigui wi ko sikkanno ganduɗa tigui e nder oɗon taxi Lobbe Ndiaye waɗi toon ko mbeewa e nder oɗon maala ganduɗa kay ko mbeewa wonno toon ko noon dew wi c'était une chèvre prétend que c'était une chèvre sacrifiée que dans la malle des voitures kono kay oɗon daha sumare mo ganduɗa tigui ko taxi man ene wayno de kanko Hamidou Sidibé wimo e aduna ɗum woni ko golloro lorsque yañi woni ko jeynenkoɓe ganduɗa kay ko libération mbaɗi oɗon alhaaliya jaɓaɗen jayne ganduɗa ko lokkodi jeene Madiambal Diagne arti tigui
ngon ko rafi covid-19 ɓe mbi ko vente de matériel de CTE à des privés ene wayno de ko ganduɗa ɓe mbi ko l'autre vague docteur ganduɗa ko Babacar Niamou Souma assistant ou des revendeurs to sorte du matériel que tu veux ene wayno de ko ɓeɗon wonde e nder CTE oji ganduɗa ko leydi Sénégal ko kañumen ƴettata oɗon matériel en jeyta ɗum taw koy ko privé en wayno kilinguinegaji e gueɗe mbaɗe noon oɗon gorko suuti hen ko gui ɗum ne tawe nder helloto tawonde ɗo Diagne Madiambal Diagne caggal kan ɓe mbi ko fin d'une ère ganduɗa koy ko alhaali utilisation walla mbiyen kutorugol sachet plastique ene wayno ko hunde de jogorde gasde ha laaɓa ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ne tawi nder nde ɗon Diagne Madiambal Diagne jeynekoɓe l'observateur e oɗo subaka gaari koye ganduɗa ko losko walla mbiyen wargo oɗon suko debbo biteɗo Lobbe Ndiaye ɓe mbi ko le poulet qui a perdu le féticheur Hamidou Sidibé ene wayno le film qui traque ganduɗa kaygo des présumés meurtriers ɗum ne tawi nder nde ɗon Diagne caggal kan ɓe garti alhaali emploi des zones programme d'urgence yeehu ha dawi en ɗum noon en tawi nder nde ɗon Diagne ɓe mbi ko emploi des jeunes les chiffres clés directeur mo ganduɗa ko l'interview ministre Dame Diop ɗum ne tawi ko ganduɗa ko hellototabo ko jonde junde noon woni ko Diayniyankoɓe ganduɗa ko l'observateur mbadde makko ɗum nen tawi nder nde ɗo Diayndi ewɗo subaka guddirten damal no Aissata Ndiaye heewiide ko Diayndi start coftal ɓalli ndi ari koye natal ganduɗa ko yiya ko on gorko wiyete ko Idrissa Gana Gueye caggal nde ganduɗa ko payi nde fonno fettude hanki ganduɗa ko oɗon coupe trophée des champions hakkude mabɓe Lille ganduɗa ko ngal pottal walla mbiyen o final waɗoyno ko to Tel Aviv ko capital leydi Israël ene wayno de ko adiya ganduɗa koye ngal ɗon potital ene wayno de ko nden kanko Idrissa Gana Gueye o waɗa testé positif ɓe mbi ko champion détrôné par Lille ene wayno noon kamɓe ɓe ganduɗa ko Paris Saint-Germain ɓe keɓani fartange weynude guel ɗon kaw guel ɗum saabi Diayniyankoɓe stade mbi ko Paris le premier camouflé de la saison ɓe mbasiya trophée oɗo tigui ganduɗa tigui Lille musidɓe tedduɓe guddirten ganduɗa koye alhaali ganduɗa ko sumkoji Fédération sénégalaise de football yadude ganduɗa ko oɗon gorko wiyete ko Madi Touré o je sais que qu'il y a des clubs fictifs kono ko kulubaji ɗi godani walla mbiyen kulubaji ɗi ndewa lawol ɗo e nder leydi Sénégal e wiide makko kanko Madi Touré borom le renouveau du football sénégalais musidɓe tedduɓe ko ɗum no tigui wonno komin gaddanno noon ko sifa e nder kelle gadan Diayndi leydi Sénégal e oɗo subaka ganduɗa tigui altine ko artude ha joni e ganduɗa ko 29 000 kilomètres carré no ganduɗa 29 000 kilomètres carré taw koye fof koye nder région Matam gonɗa tigui CTO walla mbiyen médecin goto joga e réanimation ko hunde hulɓinide ɗo to ganduɗa troisiéme vague nene ɓeydo layde wadde ko erago batten e ɓen ɓe ganduɗa ko tambiɓe cellal ko ɓen ɓe ganduɗa daraniɓe région de Matam nde ɓe garata ɓe paabo oɗon région saabu explosion des cas ko ɗum tigui woni ko sifaɗon oɗo saaha kala cimtol ngol nde ari aɗa yiya Matam tigui ganduɗa hay so tawi ganduɗa ko ɓuurani leydi Sénégal fo hewde kawuji ene wayno en jettima hol degré walla mbiyen Matam yettima hol degré wadde musidɓe tedduɓe ɗo to ganduɗa tigui caɗele ne jokki toon ko woni hivernage e gueɗe mbaɗe noon sikki ala ndungu tellima kono hol kuuɓeji ɗe ganduɗa tigui moƴƴani ɓen hol kuuɓeji mon fuɗɗiɓe yaade ha laaɓi walla men holɓe kuuɓeji mon yani ɓen tigui kartojine ballal ko wiide ha joni ruttade e gonka rafi o coronavirus jokki leyde te Matam jogui ko médecin goto réanimation wadde men ko hunde hulɓinide ko erago battene mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa tigui darniɓe en walla mbiyen joɗiniɓe en e nder laamu ngu musidɓe tedduɓe to karallagal to wonno to ko Samba Diop arnoɗo ɗo wonde on ganduɗa ko kele gaɗen Diayndi leydi Sénégal ko Moussa Nia bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama yo Allah ko en suba